jarama Assane Samba Sow kono kadi jarama ceerno Abou Ba Jabbal Kular namdal ngal kono mbiɗa ni tan jangde machallah ene waɗi fayida no fewi saabu komin puɗɗi janggude ko min janggui hen gueɗe kewɗe kadi eyyi ɗum kam ko yettere Allah min janggui hamin dañi hen mecce min pewnana ɗo cabule madar foof hamin dañi diplôme ngaji woni seeɗan fawo ɗum noon kadi ko yettere Allah no fewi min jangga hen diino no fewi an dinema hano min dewirta Allah min nde min dewirta Allah e foof ko hen min janggat machallah guila e lahdari o hano salli ha ar mbawa sendude sunnaji farillaji jiiɗaji e pirtoji foof nani hen kadi andu dinema min jangga hen hay kono jomum ɗum ɗo hay lorgal farilla en foof ko ɗo min jangi ɗum ko yettere Allah no fewi komin ganda foof min gandi ɗum noon hol jangoɓe duɗal hen foti woni daawe jangoɓe ɗon subaka e kikiɗe o e ɗeɗon gueɗe hol jangoɓe beele aɗa wawi tonggat minɓe no poti eyyi jangoɓe subaka ɓe kam koɓe 40 neɗɗo jangoɓe kikiɗe ɓe kadi ko 60 neɗɗo non ko yettere Allah no fewi duɗal ngal machallah ngal waɗi yimɓe kadi yimɓe jangga no fewi eyyi faate jinnaɓe sukaɓe yoɓe tinno tan kadi ɓe joɓano jomumen jomumen mbawa janggude kadi ɓe balla jomumen guila e sukaɓe hay hon sukaɓe woɓɓe nan ɗon jiiɗi janggude kono ala wallude ɗumen saabu jinnaɓe mbattani hen hakkillaji kadi ballani ɓe ayiya ɗo cuule tokosel kañum addata hoore mum ɗo janggude ɗum fof kadi ko yidde jeeya kadi almuɓe kadi mbasiyoɓe tan jomum watta hakkille ko janggata ko jomum kadi janggoɓe kadi certa eɓe janggataɓe jangoɓe kadi mbasa nandude eɓe janggataɓe saabu jangowo emo janggata wona gotum ɗo ko sukaɓe jangoɓe woni dawal subaka ngal koɓe 60 ene fawi ɗumen seeɗa joni noon yanti e sukaɓe woni e dawal jangowal kikiɗe ngal ɓendene ko 50 ko weltare tan en dañƴen hande ɗo e duɗal gaynako e sukaɓe jangoɓe dañño ballal tawi iwri en ko caggal leydi Amérique e ɓeɗe men Salamata Diallo nedduno ga ballal e duɗal gaynako sukaɓe goto foof heeɓi kaye heeɓi bic heeɓi sac ko weltare mawde sukaɓe hande ɗo a wawi sernude ɗo dañde e base kamɓe foof eɓe belti eɓe jogui kayeji mabɓe bicuji mabɓe e sac uji mabɓe wadde nen cukalel sone jangga so tawi heeɓi sac heeɓi bic ko weltare mawde saabu cukalel wawi yadude cukalel bandum jogo sac tawa kañum ala hayso woni tawi ala haali yummum no dañiri kañum andata ɗum tawa wokkanta ko dañi wadde so Allah newni en hande ha en dañi mon sodan en kaye sodan en biku sodan en sakuji ko weltare mawde e wonande walluɓe en ɓe e dabɓa nafawo tan minen babiraɓe duɗal ɓe min beltima no fewi kadi min jetti Allah min jettani Djiby Ba Allah min jettani kadi nder Salamata kadi Allah kadi ko nelduno ko alhamdulillahi rabbil alamin jettima ƴeewa minen babiraɓe sodoɓe kayeji ɗi e bikuji ɗi o lomtima min kadi min ñaganima Allah yo Allah lomtin kadi min beltima tan ha no fewi e fedde fulɓe wonɓe Amérique ɓe foof min calminiɓe kam foof ewa kadi min beltima kadi yettima goto fof heeɓi kaye mum e biigu mum minen kadi ko waɗa ɗo ko yettude Allah tan min jii hen nafoore mawde min jii hen gandal min jii hen faamu min jii hen kadi needi eyyi ko minen ballanno sukaɓe alhaali kayeji alhaali biikuji foof ko juuɗe jinnaɓe he wonno kadi hande ko mawɗum yettude Allah en dañi walloɓe en dañi walluɓe en kadi eyyi mi wona ganduɗo inɗe mabɓe kono noon fedde fona kadi emin nani hen gilli mabɓe e gueɗe he e jangde nde e duɗal ngal e wallude yimɓeɓe kadi emin ñaagui Allah kadi yo ɗum yaaru yeeso emin ñaagui Allah kadi yo Allah hokkuɓe hattan e cellal e bawɗe no ɓe mbawiri wallirde julɓeɓe kadi min jii kayeji gariɗo sakkosaji gariɗo bikuji gariɗo ɗum kadi wonani min weltare mawde kadi emin ñaagui Allah tan yoɓe jokku golle kadi noɓe darorino ha hande ɓe darade minen kadi min jiɗi tan ko wallede kadi e wallitede affaire sukaɓe ɓe jogori needi ko needi woni foof so needi ala hay hunde ala eyyi kadi emin duwono kadi gardiɗo o e wonande onon jangguinoɓe Madina Gounass foof jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe jiiɗo waɗ kon kadi ɓuuro mbaɗo laato Allah luɓorden kisal jami cellal joɗɗen ko ɗo e duɗal gaynako taw hande ko ñande dew nogas jeegom lewru sappo ɗiɗi kalas mawɗo ene waɗi bureau ene waɗi bibliothèque ene waɗi couroir muɗum kadi ko fondement terrasse ɓe wande fayida no fewi ƴeewa nden mahama kam ha wattama tuufi mum urdi piyama ha gasi
jamɗe kadi kaɓɓama heddi tan ko continue dartinoɗen ɗo ko toɓoji en ñagoguen yo Allah ni kadi ɗum jokkitira en jetti kadi wallidiɓe makko woni fedde fona saabu rawane keeɓiɗo ballal mabɓe e sukaɓe en gandi dañiɗo sakko saji e bikuji wona ko kamɓe mbanno ɗum en jettiɓe nden darde mabɓe ha joni ko noon gonɗo saabu joni duɗal subaka ngal ɗo ngal waɗi fodde 60 e yimɓe jeegom duɗal kikiɗe ngal ko 40 suka goni toon